yontede ne waɗi fayida no fewi Suleymane Racine Samba Boucar Ibrahima ñokolo watti nde o yontande hankkadi ne so hunde yooɗi ɓe mbiya ɗum de dawi boode ɗo no janggi o janggi Fouta Dialong o janggi Pri Sagni Kourou wiyama ni o janggi to safalɓe to Allah yewri gandal mun kono kamɓe duɗal maɓɓe ngal Almamy Abdoul kanko a nani de didorno mo koɓillo kanko ceerno Suleymane Balma Boode ceerno siwol Alpha Hamadi Falel dago Demba Mamoudou Tenguella to nabaji siwol Bayla Abou Seydi Abdourahmane Moussa Lali Hamad Doga Perejo Hawre Abdoul Karimou Diawando mo seno Falel Mamoudou Racine Mamoudou Ali Racine mo Thilon e Mabouba Dido ina jeeya ñoro e soppere ongu cuballo Tafsiru Boggel nde ɗo fedde nde jangoyi Pri Sagni Kourou jonnon mawɗo toroɓe o ndewo jippiti hankkadi ne tawi nden ɓuri hulɓinade leydi he ko Sadiki Sulli Ndiaye kanko laami leydi ndi fof jeere waaro hayde ngal ha manan dirno frontiére Bakel ha Bokul kanko laami hay goto suusa haalde haala makko so tawi namninoɓe so ceerno Suleymane Baal fuɗɗi diine nokku he ala o tawi yimɓe ne njuula so tawi ko kanko ne mbiɗon fuɗɗi jangde namniɗo wi so tawi kanko fuɗɗi jangde ala o tawi jangde saabu kanko ni ko ɓi jangude Almamy Abdoul enne ko noon bay kono noon ndena jangan tan garta keɓa suuduma keɓa nokkuma dande ma woɗɗani haala ma woɗɗani formation mana fedde torodagal ngal ala saabi haysa woni ɗum tan ka tinta koye ma ala ko cuusɗa haalde nden jeeyi leydi ndi ko fulɓe ɓe mana didorno e seɗɓe ɓe kamɓe jeeyi leydi ndi mana arɗo en joom en kam lenku en kamɓe jeeyi leydi ndi nden so tawi koɓe jaɓani so dande ma mawni tan ɓe mbiyata darta ko laamu ɗum walla joni ɓe naata galle ma joni joni walla nani de didol to gummoɗa ɓe jeeɗa ɗum jeeyi perguji kewɗi hamin jogui hen namdal noon min mana ceerno Moussa Camara mo Ganguel minen ndendi miijo Moudo Horma min mbino ala Fouta minen min mbi Moudo Horma ko Horma Sadigui wonno wona Horma capata holɗum ndende yimɓe goni toon nde dépense muɗumen fawi koye ndema arme muɗumen fawi koye mana e lempo ndema he waɗete no galle fof ko cengalal joni Fouta wayino no états unis ni hankkadine ɓeɓe jola fof mone namno ballal fof namnoto ko kamɓe so arme eko way noon Moudo ne ummo ɓunndu hakkunde sisiɓe ɓe e deniyankoɓe Moudo Kagni ɓe mbaɗanno foyre fof ko cengalal cengalal ngal watti dépense heewi ɓe mbiya sa jibini ɓiɓɓe tato ɓiɓɓe nayo kala hen duwiɗo watti yeylade bamun yo cengalal itte kañum ne yo wat cengalal yenta cengalal bamun
soa sa dañi bibe sapo wonata ko cengel sapo go yalti galle ma hewri remobe remobe ngey ngulliti ndene be jogi wuranke jontado no feewi wiyete ko gelaaji kenji leel mo borobe be kalani dum oli e namni to sadigi wadi orde wi yo itu ita wi tagalal gotal heddim dum woni jimol ko dum jeyi ha wonoy warango mun kadi wadi eswar yimbe nuti be mbi kono non yo mudo wale ngon yimbe kormoro dum sadi sa wadi tagalal mudo go wana mudo woto sabu ko tabalde tan mana fewna ha fewi ina wona mudi sappo bima yaadu mudo go ngon mudo ne wonno so ngon cedu suleymani bal hawri min ganda kono tabano beteedo horma kam waawde hebde ga mine cheikh moussa camara dendi do kongo minen ko nimin ngon mudo hol gittudo dum beteedo salli beeli holno ittiringo kono ar ngon fo mawdo hinde ne namne ndebe kabata cedu suleymani bal en mawdo hinde god fo ne namne god fo ari kanko wonno mawdo labuyabe o ari o nelana o wi o arani o ngare ngadde o rewni hen yattore sadik suli ndjay watti neddo goddo yo ar o ari wi ko metim yo o refti do rewno do o wi o ngare ngadde mudo ma ada rewne amen tan o wi dum metuma o ya o wi yo fesit o fesit o hokki mo ndjanaari mawdo dum woni o wi hinde makko yo waddo timaaji do mine Moussa Camara cerno Moussa Camara minen mana dendi do hal jondon Suleymane Racine noddi asde balla be ngari ebe kalda so be jeyi ko feccere jamma be jahata be kala Sinthiou Mamadou Mayram jabbe dulo ton be kalda ko feccere jamma yimbe be kumpama holko beddo kam gone dowmu woni no kom yontere ni e be mbada discussion hol holno be mbada gorko goto ni wiye sembel du jallo wi hande de mi andan ko be kalata tunti ndi do be gonno do habe kali habe gayni préparation mabbe no mbatten joni son jeba kanko Suleymane Racine o wi son jeba Almamy yewe ciusdu yewon gogirante tawa ko bawdo jangde tawa ko nundudo tawa o yida hay batte so wona deftere Allah e sunna rasulu te o darna diine ko ɗum woni mission makko o wona penowo tawa kadi no alano gueɗal ngal ganduɗa ne timmi omo laamoro ngal ɓe gayni batoo tan seɓelde jallo wi ijam mbela ko ɗum kaala toon tan goto fof nangirimo bangue ɗum fuuta ne heewi haalde ɗum ne wiya kaari fiyama ngal seɓeldi ko ɗum addunoɗi joni noon ɓe duttiti goto fof ɗo duttiɗo wonno o haɓɓe kaaldi men gartoye ɗin konngudi koli premiére batu makko kanko Suleymane Racine holko wiɓe o wiɓe min mi wonata Almamy wata mbaɗe dañoɗo gueɗal ha sañi hen soɗon mbaɗa mbaɗe nunɗuɗu soɗon mbaɗa mbaɗe karancine soɗon mbaɗa mbaɗe neɗɗo mo fenata kulɗo Allah mo yiɗa hay batte so wona diine daro kono kadi wata mbaɗe e kam min mi dartani min ardoto on noon ha yettoɗo jinmi yettade ɗo kono wata mbaɗe mbaɗe kam oyi mbaɗon potal woni joni ko mbiyaton démocratie kono holno wiiri kanko potal makko ngal o wi ko jeyɗa fof jeyneɗa ɗum ha timma o wi ka jeeya he fof curoɗa hen ha laaɓa o wi ko ndendeɗa fof kaldeɗa ha kawreɗa mi refto hen annanani o wi ko neɗɗo jeeyi fof jeyne ha timma
wo wi ka jaa fo churoda hen ha laba wo wi ko nendeda fo kalde da ha kawreda mi anda so tawi joni onon jangubbe ko non kono ko non cedu sile bandirasi ni no jon non Suleymane Rajin bato o wadama ko kanko tan gordo o wi tawo nden bayla perejo woni ko hulde Almamy Abdul woni ko appe gordo fo hoti du jeno Suleymane Rajin wi kanyum tan gordo ni omo wada visite sadiki sule nyaay o wadi puccu makko mana sire dara dembo boy choyo dara numbi biran sama tenten ganne ken njobata fere ko suka ina ton ina galle suki bina ali hamad tugaade sule hamadi paade do juudon nanjaani ni nden ko on koy mawbe koliyaabe jeya won kongol bingol sire darande ummoto to nden andi cheedu Suleymane ni ara won wiibe ala sire ko cheddo tan koliyaajo ina wonde koliyaabe ko jom fetel no koliyaabe ni don ko lamorgo deniyan ko be cebbe koliyaabe dum non nanani den dibru non don no Allah yewri gandal mun Suleymane Rajin waddima o wi o yadata hay goto ndeno ari ko visi no way fofu ari tawi futuru julama geje julama onna ari wurongo o hawre sire dar dembo boy choy jabbi choy nden ko taballeji jeedi di ngoni don e dole sadiki sule ni tanko Suleymane Rajin o hawre sire dara ton e mana koliyaabe mbi o jeewoy ko on sire dara jeewoy no ko puccu yano de ko yarti yano de ko yarti Jeri kolio yano ne ko yarti jondi mange fetele newre nili kinne wana yaware ko fe ma wana udare de ka jabre di kai gaza yano ne ko yarti Gita bende yo waza di madi ya po be frontier di magu kada jazri lumbu de tawa dum de wono do wuja garba gu yo wali yo ba jazo do puchi bona yo jabebe Mare on chitini kabyo channel bil base ne samba gela je je gina ngutre kongo pumuja on chitini kabu ngori jeri yo Almamy Abdul Mamadi kudi bubu bubu awo jonji dramani